assalamu alaikum musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayaw pindi tv tawateɓe nder e bawol leydi kala jaam Allah wale mon ɗo mbawɗon wondi no mbawɗon wonirde min calmini min juurima caggal yettude Allah e julde nabi sallallahu alaihi wasallam en jetti hohoɓe men diine hohoɓe men aada ɓen hilefaɓe men banggue o bangga ganduɗa tigui en jetti rendo fulɓe ngo kala rewniɓe gueɗe men ɓe meeɗa yettere caggal nde wonnon ko aadi bile aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi caggal ganduɗa tiguiya nde gartuɗen hande dewnoɗen ɗo hanki alarba Allah hokki en fartangue darta ɗo hande alkamisa ganduɗa tigui addan ɗon holko jeyde leydi Sénégal pinire o subaka o kono ko adi ɗum noon en duwonima rendo fulɓe foof en duwonima ganduɗa ko il amour filla walla mbiyen hakkude maaje kala nde won noon ɓe jarama jaalal ɓe jarama gorko dadinoɗo ɓe jarama maire Karollo ɓe jarama kadi gorko mo gonɗa tigui ligginima rendo mum sikki Allah aduna ko fiyande no kewɗen wiide aduna ko tehum ko lamɗam woni golle nde won noon raɓɓiɗi balɗe tan ko jaaɗomo gollani kono eɗen mbawi wiide Abdoulaye Elimane Dia raɓɓiɗani balɗe nde won noon projet ji nanɗo il a marqué ses empreintes nde won noon no kewɗen wiide chaque génération dans une opacité a une mission soit l'accomplir ou bien la trahir wadde mbiyen oɗon gorko kalajo o waɗan trahir oɗon mission hande noon o waynima ganduɗa tigui ko rendo fulɓe o waynima Sénégal Ndiaye o puti caggal makko projet ji mawɗi projet de grande envergure kono ko noon nde won noon jomiraɗo so sohli yimɓe kala mbasata wadde mbiyen woni basal nde won noon basal kadi diwata mayde en duunima kamɓe kala nde won noon ganden kadi duttinen hagguillaji jomiraɗo noɓe mbiyata kulli nafsin zayikatil mawti ko noon tigui ko ni wonno ganduɗa kay ko ɗo kadi Allah hani mission wadde en jabri Allah ɗeɗon golle no sifori kala hande noon o rutte joomi ko ɗo enne ganduɗa kay ko Diallo Diop Sango Mara to hôpital Aristide Le Dantec en duunima rende fulɓe foof en duunima Sénégal nde Allah yurmotomo yafomo wattamo e mayɓe malaɓe nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam woni jatigui makko musidɓe tedduɓe hande gudditirten oɗo subaka ko jayde enquête ndeɗon jayde wi ko le péril jeune ene wayno noon ganduɗa ko covid 19 ene jokki layde kono kadi jokki yoɓade pitali e lorsque goɓe mbaɗi kamɓe ganduɗa ko faniyankoɓe e ganduɗa ko cellal leydi Sénégal ɓe kolliti ganduɗa ko yogay ɓeɗon rafaɓe covid 19 oɗon variant delta ko duuɓi sappo e jeenayyi yaɓatma duuɓi capanɗe joyyi woni de ko memata e nder leydi Sénégal wonti ɓen ɓe jokki yoɓade pitali mumen so ƴimama noon e wiide docteur Ibrahima Sall wonata ko capantati e jeetati e kala temedere jiɗɗa manam 38% e nder ndeɗo jayde ene tawen ko giya ganduɗa ko Xavier Gueye mo ganduɗa ko infectiologue ene wayno kongi makko tawa hen o wi ko on voit des zones sans comorbidité faire des ganduɗa ko forme grave et mourir yiide sukaɓe ganduɗa ko oɗon covid 19 so memi ɗumen ene waɗa ganduɗa ene yeeyi mumen peynɗi ɗi ganduɗa ko hunde hulɓinide e ɓalli mumen kono kadi e ruttade e wasa hen pittali mumen ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde ko lorsque yañgo noon woni ko mbaɗi hen e oɗon catastrophe jokkuɗo tigui layde johli Sénégal wadde mbiyen ko hunde renterede ɗum ne tawe nder ndeɗo jayde enquête musidɓe tedduɓe jaɓaɗen jayde les échos ɓe gaari koye musiba baɗɗo walla mbiyenna tana mo ganduɗa tigui teskama to ganduɗa ko Médina Fass nokku tawateɗo to Sicap Mbao ko boutique goto ganduɗa tigui tawa ene ganduɗa ne seere fittano mum taw koye situation baɗɗi trouble walla mbiyen ko situation baɗɗi grave e nder boutique makko to ganduɗa leegal ngal mbiɗen gal Médina ganduɗa kay Médina Fass tawategal to Sicap Mbao ene wayno caggal nde ganduɗa ko sapeur pompier nodda e ɗiɗon nokkuji arani walla mbiyen wasata kala ganduɗa ko juma moɓe nawi on juma kadi wooda ko gantini ɓe parnamo jumaji caggal nde ɓe keeɓi to ɓe mbaɗimo déposé e oɗon morgo mo ganduɗa ko mosquée Sicap Mbao ene wayno de ko toon police tawiɓe ganduɗa ko yiya ko dartini ngal ɗon longal goɓe gonno e lodde oɗon gorko ene wayno noon ko ɗon sababu noon foof de wiide oɗon police kene hatojine losko ɓe mbaɗi hen enquête mabɓe mo poti wadde e mayde oɗon gorko ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde caggal kan ɓe gaari ganduɗa kay ko alhaali mo ganduɗa tigui ene sekkodirno Souleymane Teliko e wondude ganduɗa kay on ganduɗa kay ko gorko witeɗo Madiambal Diagne ɓe mbi ko remplacement de Souleymane Teliko à la tête de l'UMS Union des magistrats du Sénégal ene wayno oɗo gorko wiyete ko Abdoul Khadre Diop e ganduɗa kay Chimère Diouf kañumen kala cuuti hen kongi kono kay alhaali mumen en tawi nder ndeɗo jayde plainte mo Madiambal Diagne wonno fade Souleymane Teliko introuvable à Thiès et à Dakar plainte o ronkama yeede to tribunal mo Thiès kono kadi ɗo tribunal mo Dakar ene wayno ha joni Madiambal Diagne wi ko il cherche à se débiner mais il n'arrive pas wonde tigui Souleymane Teliko holko yilto oɗon affaire kono keya heɓata hen fartangue ɗum ne tawe nder ndeɗon jayde ene wayno alhaali mairie mo Dakar Pape Diop
donne son accord à ses partisans pour briguer le fauteuil wonde oɗon gorko mo ganduɗa tigi o meeɗi ardade ndiɗon mairie joni de o ƴetti pellital ganduɗa tigi yaade ɗaɓɓoyde ardade ndin mairie ɗiɗo sumgoji local ɗi paaɗen kanko Pape Diop gonnoɗo maire mo Dakar musidɓe tedduɓe jaɓanen jayde quotidien le quotidien ene wayno ɓe mbi ko covid 19 propagation du virus tragique aussi ene wayno ko hunde hulɓininde nde ganduɗa tigi oɗo rafi no ƴellittorto ene wayno nder ñalawma goto leydi men Sénégal e keeɓi nogas e jeenayo wasɓe pitale mon taw fof de ko variant delta walla mbiyen oɗo mboros covid 19 yooɓi pitale mumen ko hunde hulɓininde kono kay to Thiès ñalawma kala aɓe tesko ɓeydogol ganduɗa kay noɓe gubbirta ɓe ɗon mayɓe ko hunde hulɓininde ɗum nen tawi nder ndeɗo jayde absence de CTO à Mbour ko hunde hulɓininde kono kay ko kongi ɗi ganduɗa jaydiyankoɓe Madiambal Diagne ɓe jumpi hen no hannirta ni église encadre les enterrements église aji leydi Sénégal noon iɗen kati joni holno ubbirte ɓeɗon mayɓe walla mbiyen holno ɓeɗon mayɓe tigui potata ubbirede uddide ndeɗo jayde hello mabɓe tataɓo ma taw hen kaɗon haala musidɓe tedduɓe jayde vox populi ha joni de worake kan ɓe mbi ko l'église montre encore l'exemple ene wayno de alhaali ɓeɗon mayɓe covid 19 holno poti wirnirede holno tigui poti moftirede ene wayno église ko wayno Saint Lazare église oɗon mo ganduɗa tigui Bel Air kañumen kala ene karojini walla mbiyana ene jonni tigui holno mbirete ɓeɗon mayɓe taw kay ganduɗa ko alda e ganduɗa koye tumaji walla mbiyen ko arda e ganduɗa koye daɓodirala gueɗe mbaɗe noon 25 personnes maximum yimɓe nogas joyi kañumen kala kokka coppal kañumen tan kokka coppal ganduɗa arde wirde ɓeɗon mayɓe ɗum noon en tawi nder ndeɗon jayne animation noon so waɗi diire walla mbiyenno so juuti tigui haɗata walla mbiyenna diwtata hojomaji capantati ɗum woni ko jayni en koɓe ganduɗa ko vox pop gaddi oɗo subaka ɓe mbi ko aucune concession sur le respect strict des gestes barrières ɗum noon tigui ene tawi nder ndeɗo jayne kono kayya tas woni ceerno Alassane Sall kongi makko en tawi nder ndeɗo jayne cuude kongi tigui e gonka brosso covid 19 ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko tas appel à éviter le scénario catastrophe ɗum ne tawi nder ndeɗo jayne e rafi oɗo coronavirus kono kadi o suuti kongi faade laamu Sénégal nde kañumen kala peccoto e peeje gam kay riwtude oɗo brosso covid 19 alhaali terre ene wayno de tawtama toon on rapport débusque démagouille dans les indemnisations alhaali oɗon tigui ene tawi hen jaɓanen ganduɗa ko jayde libération ɓe garti ganduɗa kay ko alhaaliya deal mo ganduɗa tigui ene tawe tigui alhaaliya ɗiɗon mo ganduɗa kay ko oro wonde de to banque régionale des marchés mo ganduɗa tigui papa Ousmane Anne e mo ganduɗa tigui en tawi to Sorede mine ko kañum de tuuma e oɗon tuuma présumé deal sur l'or et une intrigue à 8,3 milliards ko préje CFA milliards uji jeetati foof de ganduɗa kay ko tuumama faade oɗon gorko BRN banque régionale ganduɗa tigui banque régionale des marchés woni tigui Sorede et mine ene namdi tigui faade oɗon gorko milliards uji jeetati no mbiɗen ni uddita jeyde libération ɓen ɓe ganduɗa kayya ko expert en rien criant tout mbaɗi hen losko yañgo o musidɓe tedduɓe jaɓaɗen jayde guindir nden ceerno Mamadou Moussa heewi wiide ene wayno nden jayde le soleil ari subaka o hande o tigui une pathologie handicapante ɓe gaari koye nerf sciatique holno oɗon ñawwa holno caɗele makko potiri kono kay holno bondede makko fotiri ɓe mbi ko une pathologie hol maale oɗon rafi ɓe mbaɗi hen losko yañgo kamɓe jayden koɓe guendir ɓe mbi ko les principales causes de mal qui prend de l'ampleur holko saabi tigui ganduɗa ko yimɓe walla mbiyen jogue sukaɓe ha e mawɓe ne keeɓa nerf sciatique probléme ɗaɗi taw ko jaggata ko keesel walla mbiyen jagga koyɗe ha jomumen keeɓa ŋakkere terre gueɗe mbaɗe noon ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde oɗo subaka ganduɗa tigui alkamisa jayden koɓe Futurs Médias woni ɓe gaari koye natal on gorko mo c'est lui maire mo goɗon wuuro Darra o wiyete ko Mansour Faye kaynum hoorejo leydi ndi kanko woni jagorɗo e ha gara leydi Sénégal o wi ko les usagers pourront prendre le TER le 24 décembre ko konguiɗi o suuti saga nde huccodire jayne en koɓe ganduɗa ko l'observateur e wiide makko ñande nogas nayyi décembre ene wayno oɗon terre mo ganduɗa ko ɓesgu Sénégal ene sabbino ɗum ko adi hande o holliti ñande nogas nayyi lewru décembre ganduɗa ko ɗo e lebbi nayyi walla lebbi joyyi taw oɗon terre paari no hannirta ni ɓe ɓesgu Sénégal ene wawi ƴettude ɗum kono kay piriji oɗon terre o wi ko fuɗɗi ko temedere mbuɗu temedere mbuɗu temedere capanɗe jeegom yabama temeɗe ɗiɗi ko ɗon te piriji ɗiɗon kaari kala jiɗɗo de jolde oɗon terre e wiide Mansour Faye kono kay nder ndeɗon jayne ene tawi hen Kongi Mary Teuw Niane o wi ko le président et moi min hakkunde me président holkoɓe kaldi holkoɓe mbaddi sa udditi ndeɗo jayde hello maɓe nayaɓo hello joyoɓo ma taw hen koɗiɗon kongi caggal kan ɓeɗon jayne en koɓe gaari tigui ganduɗa kay ko Kongi Babacar Nia on mo ganduɗa ko sutino kongi faade laamu leydi Sénégal tenti ngal ɗon jagorkal cellal e wiide le corona business e wiide kanko docteur Nia ene wayno ko hanki àllarba
waktuji sappo woni ko noddono to section de recherche docteur Nia ganduɗa ko ɓe mbi ko soigne ces accusations face aux gendarmes ene wayno ganduɗa ko no timgoɗo no dango hettama no hannirta ni holno hettira holko yiiɗi suuti uddinde ɗo jeyde ma taw hen ɗiɗon konguier ɓe mbi ko comment la tabaski a sémé le virus dans les régions laygol covid 19 ɗo e nder leydi sénégal ina jeeya hen ndeɗo julde taske ɓennude noon jeynenkoɓe ganduɗa ko yiya ko ɓen ɓe ganduɗa ko fetirme dia kaaliya kalenne ala haali ganduɗa ko mayde ɓen ɓe ganduɗa ko yiya ko wasɓe pitale mono on accident baddoto to Agnam Golo goɗo ene wayno noon Aliou Fedioro o wi j'ai enterré 10 membres de ma famille en une journée ko hunde yurmininde ndeysan wonde ganduɗa ko yimɓe sappo ɓe ganduɗa tigui ko famille makko o biɗume ñalawma goto wadde mbiyana Aliou yi aduna yi mette aduna ɗum tigui ko konngui ɗi suuti kono kay ya jeynenkoɓe l'observateur doski hen no yajirta ni guddiren jeyde coftal ɓallino Aissata Dia heewi nene ɓe gari koye natalla on gorko wiyete ko Nampalis Mendy ɓe mbi ko une place à conquérir à Leicester on club mo fetata to Premier League leydi ganduɗa tigui ko o Angleterre ene wayno de ɓe mbi ko oɗon milieu terrain haajunde Nampalis Mendy ene harujini ganduɗa ko haɓede gam kayya hebde oɗon poste no hannirta ni ɗum ne tawi nder ndeɗo jani kono kay ɓe nari gari e natalla Kylian Mbappé e wiide tigui oɗon gorko holko saabi ganduɗa ha joni jokkani contrat mum o ganduɗa ko yiya jokkodirɗoma e on club Paris Saint-Germain kono ha joni Mbappé jaɓani tigui jokkude ganduɗa ko oɗon contrat mum can guddirten ko yalla haali fédération sénégalaise de football e sumgoji mum tijjade jeeɗi lewru août ene wayno Madi Touré wi ko onon ɓesgu Sénégal prenez vos responsabilités o wi ko maître Augustin Senghor waɗat promesse aji ɗi watta kono kay ko programme makko itti gam kay hollire ɓesgu Sénégal o wi ko maître Augustin Senghor hato jiɗani e jottade gongol ɗi ko kongi Madi Touré ne tawi nder hello jooɓo jayde stade musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo tigui wonno ko arno ha joni ganduɗa tigui ko variant delta ne jokki leyde ha joni coronavirus en jokki yoɓade pitale ko hunde fuɗɗinde hulɓinade wadde mbiyen mesure aji barrière ɗi kalama e subaka foof ɗi kalama e ñalawma foof ɗi kalama e tumaji foof ɗi kalama e nokkuji foof kono ha joni mbiyen ɓesgu Sénégal ene jokki e ŋakkere hormade ɗeɗon kuule te ko ɗen kuule tan mbawi yaltinen ganduɗa ko nguɗo ñaw ɓornade masque rentodiral wasde salmodirde kala ñawɗo mabɓo yo yetto saabu ganduɗa ko coronavirus mabɓo e oɗo tuma natti hankkadi wonde mabɓo ganduɗa ko ndengo mabɓo hankkadi ne wonti coronavirus wadde men ɓesgu Sénégal hormode eɗen kuule covid 19 ko duwnade ɓesgu Demet foof ɓesgu Fouta foof ɓesgu région de Matam région de Saint-Louis kala e ndeɗo ustare Abdoulaye Elimane Dia waynima ganduɗa kadi ko hoti sare gonka wadde mbiyen mun foof ene fadi ñalawma mum kono kadi o gorko yeehi yadane gacce saabu o simtama saabu o yimama saabu o mantama saabu ganduɗa ko leñol fulɓe kola weltinima ko e ɗiɗon réalisation ngaji e siftinde ko ganduɗa ko maire darinoɗo lang kono kadi ko kanko ardino ndin mairie ndi Demet musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum de wonno komin gaddanno ɗo subaka ko sonade no fewi en beltinima jomiraɗo joom paɗe bawɗe baɗo nde weela waɗa to weela waɗa no welira e waɗa kadi emo weela to karallagal to woni toon ko Samba Diop arno ganduɗa kay ko ɗon donno holko sifa e kele gadane jayde leydi Sénégal ko Moussa Nia gorko mo garli beele nabam mi salmini mi juurima musidɓe tedduɓe yallah hokken yidde subaka Allah jarama on jarama